Aida, na'am. Afin, mawdum da tambe, mawdum madam dalla, jam tanke, mawdum ni. Mbah, afinto, mawdum ni. So ko ngal dala ngurgun ko le. Ay sara min dat nam do jam al hali kaldun deno. Banam gor ko ngani ko pinnudo. To finni do non, o yan deb, o yanu nyama ko sap. Kanan bila sappo tengi da maddi sappo de, o totti ba ma to goso. Joni gilende na hande ba may monda ko ya Dakar ak yidlu yo beno na arti non kalde pam duren ko ka ham hagille so to wen henani ma salli ala ma so henna hen akon kon ko pinnu do kam pama non ko pinnu parce que wi do nyama ko sappo tam ko nyama ko sappo dere nga so do benni non debbo anga debbo ram kon do joni kanko wima o sohla debbo o sohla nyama ko sappo wala bunya sappe min wala ala ni kam hakkude me abu sukalis problème seede wala ni amina makko ala seede woni hakkude makko en woni do sahamma wala problème so ari wer ko fo tekkal fo e do wala amma jano ngudu no amma jano ngudu wona dum tema tagi wonde ngudu non amma jani hay dara la ko sunna he so no ko tunna biya mi sunna ko dara la tunna he non tan aduna ham lokal dum tawon koydam do kumba mi nani hala wonan do abu kalis ko debbo woni mi kono kalis ala nawdo ujunna sappo kay hangal kasi ko debbo wi no debbo ne mera na mo ujunna sappo so mo yidi debbo ne so yida debbo kalis ma ko ala min de ham dum wi kam o wi ma du nyama ko sap e ma du nyama ko sap joni ana hebi kalis dum toti bamma kan ba yana joma bamma toti ma bunna sappo de aysa ndur kay nabba kalden gon adu kalis makko bono wona kalis mo mi serta hen amma adu anda musib garo gallane tan musib kala wayaro gallane ko an tekki wodi ko min aduna ma dum non mi arte ma mi adu kalis tenan tottam tan mi ya be na tottani min non pama so mi yi non kal ko yaro ten wanda ko an adide so mi warama en ko an baylir baba no mbaɗɗon tampere mawɗum ndira taare kel alhamdulillah hunde de feewi yooɗi kadi golle gollaɗe ɗe jooɗi no feewi dañde debbo ala ko jarani hen kono ɓuuri tiide noon ko moftudemo salamu yangi maaleykum salam maaleykum salam assalam no mbaɗɗa no mbaɗa tan a yii ƴeyke o a yii mawni o a bele bona ko ndeha woni ko dara machallah o tuba gadduɗa a boni tuba baylir hannde ne wayli hannde ka bayliɗo carrément te ko noon so tawino yontede ko comtun e sabuni mum ko dañal fa tabarakallahu ayi joni dañoɗa ayi no mbaɗa baba yi wutto wallahi yi wutto kay très bien o wutti kam sa ɓurti kanko e jomaji makko vraiment c'est bon e tinnuɗe noon ko ɗo dewgal weli sukaɓe ngala hay goto hetta hakkude moɗon a gosa droit tinnuɗe belne ha wela moƴƴi noon ha moƴƴi ngandon kadi koko ɓennata maaro e saha ɓesguɓi ɗo ha heewa ɗum goto mum fof watta tobde goɗɗo ɗo nandire kalde pamotire neɗɗo dañani ko ɓuuri joom suudu mum joom suudu dañani ko ɓuuri joom galle mum tinnuɗa annene a are galle ko ɗo Allah debbo wona galle bawm woni galle mum debbo malaɗo ko suudu moƴƴuru dañata a faami kurtoyɗa no garuɗa ɗo ni ko ɗo woni galle ma te debbo so ronkani suudu ma aɗa no naɗa ɗum yo goski itta ɗon to Allah yaw debbo so ari resede yo rese tan eyyi e tinnuɗe no fewi
bari kuni de wayanno nden de wallahi borom machallah ni kay ene waɗi fayida no feewi wallahi kadi jinnaɗo ko ɗum ɗo tan ñaagoto Allah e biyu wallahi biye wawanma rondo korɗo Allah kadi jom suudu muɗum adda fawa e yeeso ma jinnaɗo fof ene fadi oɗo ñalawma walla ne fadi oɗo saaha sabu ɗum ɗo tan ñaagoto hen Allah kadi enen en ñaaguima hande Allah waɗata hen barke amin ko julɓe pooɗa yaltu hen ko Allah nimsinen yataw kadi ko Allah ardi dewɗen hen kankone yataw ari ko jooɗade yataw kadi ko nandirteɗo paamodirteɗo keɗantoɗo en pewjidowo e men mo jogaki e men ɗum ɗo kulhuli haydara jogaki e men gacci haydara on saaha noon so tawi jomum wayi noon kadi woto ko bitti ɗum e suudu mum sona ɓesgu mum e kadi ko yettere Allah wari o tawi ɗo sir dikkil nanɗo woni assu koɓe yontidaɓe wadde kankone o dañata ɗo yewede so tawi o tinnima o dañata yewede assu kam nanɗo eɗen gandi no way ko enen jibin ɗum kono eɗen gandi ko ɓiɗɗo moƴƴo duwanaɗo joguiɗo hirade yumum jogui bottare yumum itta yumum e jeere itta yumum e katane hunde foof fof kañum waɗata wadde kankone so ari jiɗɗen tan ko yo tinno o rewa e assu ɓe mbawa kadi wondude ɓe mbawa jooɗodade eɓe piija eɓe jala eɓe jewta eɓe jaada eɓe pewjide eɓe pursita ɗum ɗum jiɗɗen eɗen kanko yimɓe fof no gandi ha ɗum bonen makko heeƴani so sahanma mawɗo so finni leɗal ngal fof ƴiwna no waɗɗo yeeso ma no ñorgo jaaɓe ni so sirni so finni yeeso ngo fof yeeso ma no fof ƴiwna ala no aduna o fof ɗum noon walla men min komi debbo mbaɗa fammi doole mi yiyaɗi mi nanami ala ballodiɗo walla mi hen ballitami kalis o famille amin kam mi haalnima min kam wima wonanma adduno maɗo ko yiilade debbo kay neni jooɗini maɗo kala ne pardon ene jiɗɗo ene jiɗi ɗum fof debbo moɗon neni kono kalis ujunaji sappo mala tumu mala kam joni kam Aissata jurka e daɓɓa makka ɓen ko noon jiruɗa min momi ardema ko ɗo bisimilla somi ardema ko ɗo joɗɗa o jooɗo mi jooɗo kaala o nana taw ummi koye hunuma wasa ummade hunu ha ay mbima ullo ngel nela nel dewngel muɗum a ɗum ɗon haalaka ɗefi ɗon jiiɓade seeɗa so wonti tan kanko gorko moɗo kilifa ɗo jooɗima ana jooɗima ka debbo moɗo kilifa son kaldi mon pamodir dasa famille jinmi haalde ho so ari ɗo noon o jooɗi mon calmodiri min mbo wawi sortade seesa mo wayno mi anda mon ni kalɗon pamodiron so kalɗon pamodiri dokkodir ɗon fof min kam ga janam tellima ha laaɓi e ɗum kam arde ma wasi arde fof foti kalis kam so ari ni ɗo kalis o wona komo heɓa kalis ko debbo wino ko debbo wonanimo ɗo kalis hayso ko waali ɗo nala ko nafata ko heɓata kalis eyyi fof tan min Kumbo tan komi malade ɓi malade mi heeɓi leçon ɗo mi heeɓi leçon ha laaɓi hakkude debbo e gorko ɗum wonta naaɗe hen sa mbaɗa addana de gorko debbo walla mbaɗa addana gorko debbo gorko ɗum wonta waɗɗum ɗum ɗo holliri leçon tan an mi addi mi yiyani haalis a tottama a ñaafi e ceɓal wuddere ma mi anda mbaɗɗa ko haajuji ma mi anda holɗum anda jaɗa hokkuɗa suuraɓe ma mi andinta kono min kam mboɗo andi ɗum ɗo ɗeɗo gacce mi anda foto payami kono hakkadi hokki en leçon tan dañi leçon tan ɗo dañi leçon Allah jarama on a jarama bisimilla salam ɗum kay mi wori jarama bolle puyɗe kalta miɗi nande ujunnaji sappo miɗi joganma ujunnaji sappo joganmami ko debbo garnoɗa jewta ko ɗum keɓata sa jiiɗi garon soni mettama jooɗɗon galleji mon min kam ujunnaji sappo mi heeɓi ko pour no wadde en fof mbiɗo heeɓi mbiɗe jojji so jiiɗi garon so mettama jooɗɗon galleji mon ujunnaji sappo kam on gonta ɗum heɓde so jiiɗi jooɗɗon hono heɓde ujunnaji sappo yiɗo fawi adda ha par mbiyaɗa attande joni ujunnaji sappo on kam a heɓata ɗum saɗa yiiɗi debbo noon gara sa yiiɗa an toon keedata ko noon tigi haalma yooɗi ngaati par ce que kanko oɗo koɗo men o jomajo o no wiyeteno kadi min a yinde mi jaggani ni ler bayde kam no jaggi a rugi yettode so bulle jeeɗi debbo walle de ngala kono noon ayi debbo ne mala ay oppiɗo yumma ayde tawi ɗo yumma koko yumma o woni yumma hannde sa moƴƴini tinno noon moƴƴini tinno moƴƴini pewna ay minen komin yaaɓe comité ko nguuri guidane ma so yani ko yaha mawɗum ko onon battinta ɗo so tawi Allah juni balɗe moɗon ɗum noon ma tinnu ɗon no feewi debbo kadi yo won kadi ñootowo yo won cañowo yo won dendinowo oto won carowo
bisimilla ma e galle astu nani ko ɓiyam kono noon mbaɗande wona mettuɗo si min hooram o wayi kono denɗam ni andi kala denɗiragal ala safata min toñodirat min kaadate ko ɓiyam ɗummo koye bamma foti ko guiƴiɗa walla guiɗam makko asu kadi wawata tan ko wonde guiƴam nde wonno gadimi hormade ko gadduɗomi ɗo kadi somi hormakimo mi wawata hormade on nde wonno ko caggal Allah caggal makko ponmi rewde wadde ha joni no astu woniri caggal mon ni ɗum wonat caggal astu puisque ko kanko gadimi respectude somi respectani mi wawa respectude on wadde neɗɗo yiɗata ñebbe salo ndiyam muɗum so Allah jaɓi ko heddeyam mayde ko ɗo tan mayam e galle he inchallah oto ko metti ittam ɗo henna ko heddeyam mayde ko kadi ko beelamo moɗon tan jiirutomi nde wonno ko oɗo baylel adi weldemi wadde mboɗomi caggal Allah caggal moɗon haala ka weeli de machallah eyi haala kala ko furno haalede on gaymi ɗum haalaji annene haalama ko haalam kay ko kanko tan yo tinno e moon yo tinno e moon a yi nenam a yi babam tinno e mabɓe kadi asu kadi tinno e makko no feewi a faami de sa tinni makko no feewi tan a tinnimi min sa bonniri e mabɓe tan a bonniriyam min kono tinno e mabɓe kala koɓe kaali nan koɓe kaali ko nan kettoɗa wajuji mabɓe a faami de oɗo bonnirde e mabɓe haydara kala kono bonnirɗa e mabɓe komin bonnirɗa e min o a faami tinno e mabɓe sa tinno e mabɓe tan a tinnimi am kono noon sa tinna e mabɓe tan a tinna e ken a jarama haala waɗi fayida kadi oɗo ruuɗi a tawi kam ɗo inchallahu rabbi kala ko poɗɗa liggade ɗo walla kala ko poɗɗa wadde ɗo a wonata goto kala ko jiɗɗa eno jiɗirɗa foof nan ɗo men pijju men jaltu kadi ken jiɗiraɓe ken yaadi kadi ko banam gorko adduma jaggudeɓe banam gorko ɗum addantami jaggudema juuɗe temedere min kala jiɗɗo nename babam yiiɗi baniraɓam worɓe ɓe tan mbiɗa yiiɗi ɗum ha yeeso am caggal ko enen gondiɗo e galle he kala ko poɗɗa liggade hewde e famdude a wonata e liggey he goto tan que ɓeɗe ɗo so Allah jaɓi jomum yo Allah suranen seydani danden e bone iblis amin ya rabbi Allah waɗa kawral waɗa jaam amin ya rabbi baba waddu baw galle waddu waw eyyi ɗum noon mbaɗe faati e sasul faati e temedde ɗiɗi Allah ɗif baba galle addi probléme mujuɓe noon ko baba galle kanko hay jangde de an baba galle ana janggande elle min mbiɗa janggi de ɗo jarɗa heddi komi rondaki baba ɗo jarɗa ɗo jarɗa min min gayni janggammi de mi ha dakar kono hande kam ala kettiri baba on wiya mbiɗa yimɓe mbatti temedde ɗiɗi Allah ɗi temedde ɗiɗi Allah ɗif kayne moƴƴi ene moƴƴi ala faati e sasul faati temedde ɗiɗi Allah ɗif eyyi yo Allah renndi nen ena yo Allah wat hen sutura tinnoɗon noon tinnoɗon e koye mon e an tinnuɗa e eso ay o meeɗa suutade duuɓi 35 nan ɗo meeɗa suutade caggal makko so Allah jaɓi eyyi so Allah jaɓi inchallah inchallah Allah jawmtu wuji a hormade